Ko noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, wiyooɓe mbiymi e wiyooɓe wiimaami. Hannde njiɗɗen haalde koye enen ɓiɓɓe fulɓe, haa teeŋti e fulɓe Senegaal e fulɓe Gine. Enen fulɓe kam, mande nanngondirten. Mbiɗa sikki hannde, so tawii neɗɗo woni ɗo e Senegaal, ina woni ɓiy pullo, o naati e bitik, o wiyaani jam ñalli walla jam hiiri, o haalaani e pulaar, mataw ko leñol ngol tiiɗaani mbo, walla ɗemngal ngal tiiɗaani mbo. Kono kay, oon bannge kam, fulɓe no njogii toon doole. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, woni ko njiɗɗen haalde walla njiɗɗen wiyde, so a ƴeewi hannde, enen ɓiɓɓe fulɓe, wonde fulɓe Senegaal e fulɓe Gine. Hannde a yiyat pullo Senegaal wiyata pullo Gine ko pullo. Pullo Gine wiyata pullo Senegaal ko pullo. Eeyi, aɗa woni pullo, aɗa wiya pullo hono ma pullo. Jooni ɗum ɗo ko ustude koye men, walla ko mawninde. Eeyi, ɗum ɗo kam firti tan en njaggondiraa, mbeɗa sikki a wonata kay pullo haa para. Aɗa rutto e pullo hono ma, aɗa wiya ɗum pullo. Rutti ko kadi, so wiyaama tan pullo Fuuta, ɓe nanngi tan ko pullo Gine. Hay fulɓe wonɓe ɗo e Senegaal, taw ko pullo Fuutanke, Fuuta Tooro, njiyaa no wiya pullo Gine, pullo Fuuta. Ɓe ndutti kadi enen fulɓe Senegaal, mballuɗen kadi kamɓe wonande won wonɓe ɗo e Dandal, en njiɗa refde heen, en mballuɗen ɓe e ko ɓe njiɗi ko feccude en e yiɗde feccude leñol meɗen. Sabu so a woni pullo ɗo e Senegaal, aɗa wiya pullo Fuuta, pullo Fuuta. Te kamɓe ne, so ɓe mbii pullo Fuuta tan, ɓe nanngi ko pullo Fuuta, pullo Gine. Te so wiyaama pullo Fuuta, kam firtaani ko pullo Gine tan woni pullo Fuuta. Sabu Fuutaaji ne keewi. Eeyi, kamɓe noon, caggal nde yiɗde e seerdude en haa ɓurti e yiɗde haɓaade fulɓe Gine wonɓe ɗo e ɓe, ɓe mbiyata ko fulɓe Fuuta ɓe. So ɓe kaali tan mbiyata ko, walla ɓe ngara e bitik ko nanndi heen, njaha mbiya Jallo ko nanndi heen en. Elle mataw ɓe nanngi tan kala gonɗo ɗo e Senegaal jogiiɗo bitik ko nanndi heen ko Ginenaajo. Ine ma heewɓe heen ko ɗum njaggi. E ɗum noon fulɓe ne poti ɗum salaade. Eeyi, sabu so wiyaama pullo Fuuta, kam hay pullo Fuuta Tooro ko pullo Fuuta, pullo Fuuta Jalon ko pullo Fuuta, pullo Fuuta Maasina e pullo bannge goɗɗo fof ko pullo Fuuta. Wadde noon enen en potaani wiyde eɗen mballa ɓe feccude eɗen, feccude en walla yiɗde haɓaade fulɓe Fuuta Gine ɓe, ɓe etta innde Fuuta, fulɓe Fuuta ɓe, tan ɓe totta ɗum fulɓe Gine ɓe. Wona so ɓe mbii pullo Fuuta tan, enen fulɓe Senegaal ɓe, en nanngat wona enen ko ɓe ɓe mbaddata. Mais ɗum noon eɗen poti ɗum salaade. Enen ko adii ko so en ndentaani, ma en mballu añɓe men waɗde en ko njiɗi ko waɗde. Enen noon kam eɗen metti haalande no feewi. A yiyat hannde aɗa haala huunde ni, njiya mawɗo wona e yeddude taw o anndani ko kaalata ko. Waɗde eɗen poti tinnaade ƴeewen ko mbaɗaten ko, mbaasen feccude koye meɗen, eɗen usta koye men doole. Eeyi. Kadi ko adii ko fulɓe Gine, fulɓe Gine heewɓe maɓɓe nanɗo, ko adii ko fof ko pulaagu walla aɓe ɓeydi ustude ɗemngal ngal e nder Senegaal. Sabu a yiyat pullo Gine, aɗa haalda e muɗum pulaar salo. Salo haalde pulaar. Aɗa haalda e mum pulaar, kañum no haala wolof, salo haalde pulaar. Mais ɗum no haawni, so ɓe ngari ɗo e ko ɓuri ko heewde maɓɓe, wiyata ko wonde min cikkami tan waɗde mataw Senegaal ɓaade ko wolof, waɗde ko wolof tan foti haaleede. Ɓaade leydi ndi ko nanngam nanngam. Ɗum kay mataw ko so pullo wii no nannga ɗum e hakkille muɗum, mataw ko majjere. Ɗum kay ko majjere, ko bone tan. Enen kay no mbaɗen ni, no hulɓini tan, haalaama haa tampaama. Heddi ko noon kay mataw haalooɓe tampata haalde, nanooɓe ne mataw mande paamata. Ma Allah faabo en de. Enen.